lawɓe kalero kiraren ɗo ko Pin TV nira ɗo ko Pin TV nira finalanke ande kala finalanke ande kala bandiraɓe funnague e hirnague monen mon kala en calmini ɗum en juurima ɗum kadi en beltinima ɗum gam onon wattuɓe haqqillaji mon Ayaw Pindi TV jamma e ñalawma subaka e kihiɗe ko yalti foof oɗon daara jettoramin timmuɗo tedduɗo faade moɗon sikki ala en jottodima kadi e debbo labbo so wiyama holon wiye Mariame Wagne debbo mo Hayre Law en joddinamo e makko kono noon pinal hanke hande wi ganduɗa haranimo gam ko cosaan o dillata kadi koye jimiri lawɓe ene yaadi e pinal hanke hande ɗum kadi tagui hande en bismirimama ɗo hande kadi e Pindi TV ala no mbatten so wona dokkat Mariame Wagne debbo mo Hayre Law salmina bandiraɓe garten kadi e bundi yewtere he assalamu aleykum on bandiraɓe assalamu aleykum on ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami on calminama on juurama on beltanama ko weltare tan kadi yaade arta bonani kadi min garino ɗo e Pindi TV kadi min garti ɗo e Pindi TV ne tawno galle o ne weeli ne waɗi jaam ko galle Daouda Dia galle kisɗo koolaɗo galle ɓamtuɗo pulago mi salmini kala jeeɓowo émission o mi weltanima ɗum kadi Allah jarama on jarama on beltanama komin Mayram Way ko noon tigui Mariame Wagne a weltanama min beltanima kadi ganduɗa groupement mo ganduɗa woni Couvra e Ayre Wagne e jaggude kadi banggue guitare o ga en beltanima kadi Leylani Diadji tigui nanɗo jooɗi en beltanima Kisma Sy dariɗo darde lang tigui ma Mariame en garta ɗo en beltanima bandiraɓe technicien ji men huccidɓe meɗen ɗo hande noon Mariame tigui a waɗino ɗo golle laftude hande kadi mbiɗa jiiɗi gartana min golle laftude gati ganduɗa ko fansiji ɗi mbino cohluma fansiji ɗi mbi jibirimani weeli ɗum noon bisimilla ma dokka yimɓe morso garten kadi e yewtere he dañi lamɗo yo Seydi Dia dañi lamɗo yo Seydi Dia biye kellenga Seydi Dia biye kellenga Seydi Dia no Daouda Dia waɗi Seydi Dia no Daouda Dia waɗi Seydi Dia gorko weedu boso e wawilo ande bamti pula junu balde ma juude balde ma lere sami wondi galle ma ne weli lawɓe kalero kiraren ɗo ko Pin TV nira ɗo ko Pin TV nira finalanke ande kala finalanke ande kala ɗo ko Daouda jardino Daouda Seydi Dia bamti pula bimi aro lam jeoma woli rugili mo jeoma woli rugili mo jeoma hayo janja de ona pare yodi ayo ni wada goro
sine waɗi lamdam no kisma sine waɗi min wi o jolelare wendogo jippoyi bo pari on ko kisma sinira kismate o lartina kismate o lartina e ayo ñool furanani oto jiiɗan jooli a bangeña kismaro lam teewoma malaɗo sango teewoma malaɗo sango teewoma yowel yowel so Allah jaɓima en lawɓe kale mo tungani kam amar geloga tungani kam amar geloga tungani kam yerma eti bororo yuwa gorko koylel tungani kam gorko koylel tungani kam lawɓe kale mo tungani on ko ayre ko tayinira jawab duluga tungani kam jawab duluga tungani kam yay mum ramara wurɗo bele yay mum ramara wurɗo bele lawɓe kale mo jaɓantami min ko jeewa samba jaɓantami jeewa cilo samba gayi on ko kubraju minira on ko kubraju minira min ko yayi fatima jaɓantami min ko yayi fatima jaɓantami lawɓe kalero mbayni ɗen lawɓe kalero mbayni ɗen min ko tigo nenam wayninimi min ko tigo nenam wayninimi yowel yowel ɓaydi kay wel nanmoɓe nani lawɓe lawɓe piyemba kunoenen ma jenga nana dille gayi mi dañi lamɗoyo dañi lamɗoyo Seydi Dia Dawra Dia nani Seydi Dia lamɗo gorko nani Seydi Dia ɓendu bosoyajo o wenu bosoyajo timmi golle maɗa golle ma jooɗe kuura kala golle ma jooɗe kuura kala Seydi Dia Dawda moƴƴo dañi lamɗoyo Seydi Dia Dawda moƴƴo Seydi Dia Dawda moƴƴo Seydi Dia Dawda moƴƴo tigi Mariam Bagna debbo mo hayere law tigi aɗa wawi artude ga jewten ɗum tigi a yimi Dawda Dia machallah ko daraniɗo pulagu lang biɗo ɓiɓɓe fulɓe kala to gonnon e to gollirɗon goto e moon fala mbeɗa yiiɗi ganduɗa hokkude ɗum ko wurde kadi mi nawa pulagu ngu haɗo doolam kaadi ɗum noon eɗen mbiyamo Seydou Dia a yimi kadi jarɗo yimde min mbiya Dawda Dia Seydou Dia min beltimi jumol he Mariam Bagna machallah fansiji ɗi mbi karanima ɗo e Pindi TV ngam a waɗi ɗo émission baɗɗo fayida ɓe mbi kadi sikki ala ko ma garta ɗo kadi pinal hanke hande koccodira kadi e Tidianiatou Sarr jewruden mumen eɗen gandi lawɓe e jimri weldi lawɓe kadi gaccani cosaan mumen machallah cosaan mon ko cosaan belɗo cosanuji foof ne mbawi weede hayso ɓoccitaki ha lawɓe ko ceɓɓitiɗi mais machallah cosaan lawɓe tigui oɗon nangui hen hano hannirta ni hamin mbiya kadi yo Allah junnu hamin gandi lawɓe wona e jimiri tan ganduɗa jogui cosaan mumen lawɓe ne jogui cosaan mumen e banggue kaddingol lawɓe ne jogui cosaan mumen e banggue ganduɗa cehande law yimɓe allude ceeha kadi laaɗe minen subalɓe ɓe min joola hen alluji ɗe kadi jangguire ɓuurano machallah lawɓe ne jogui foof ne jogui cosaan min garta kadi ha e jombaw lawɓe eɗen gandi ko cosaan baɗɗo fayida jombaw lawɓe min gartan hen tigui Mariam Bagna hamin gandi mataw tawan holko kumpitoɗa hen kalna min jombaw lawɓe hanki e lawɓe hande beele ne waɗi waylo waylo malla ala waylo waylo holno jombajo labbo cosaan sinkortono ewa Tidianiatou Sarr salmini weltima kadi ɗum oɗo question baɗɗo fayida question lawa ndeysan sa namdama ɗumaɗo foti weddani so namdoɗa eyyi lawɓe ɗe nden cosaan mumen ne waɗi fayida ya hande minen ɗum tigui keddi mi tawno cosaan lawabu ne weeli lawabu ne weeli minen nden lawɓe so tawi gorko debbo jibinama wiyete ka nagganama ɓi kaari sa nagganama ɓi kaari noon hankkadi gorko labbo o hankkadi hurtoyima kala ko gorko laggo feƴƴi hankkadi
ma feƴƴu lehe addana yummum debbo ma feƴƴu unude addana yummum debbo mayre mi nanani gorko labbo mbiɗa hankadi sa ari a ñaaguima a ƴamanama a rokkama woni hankadi ko an jeeyi a rokkama ko ligguiɗa fof liggantoɗa ko yummum debbo e debbo ko mbiɗa ko noon mbimami kadi ma ɓeydanede heddi so tawi a feƴƴi addi tottani yummum totta yummum debbo mbiya yo debbo humtiri haaju mum lehe ɗe boɓe unude sa paari kadi a ñaaguima a rokkama a resi an gorko labbo a hurtoyro toon kurtoyɗa toon kadi tawoya ɗumen ane bande ene délégation ma wona toon noon ha Allah rokka debbo o ko yiɗi ko gara hurtinde ɗum noon mbaɗa délégation fatina galle bama mais onon joni madame ko debbo adotono hurtade mais onon ko gorko adoto hurtade minen ko gorko labbo adoto hurtade holko waɗi ɗum waɗi ɗum ko noon tan mawɓe ɓe gadori hankadi a arat tan gara wiye gorko labbo hurtima ɓe batti ɗum aada tan e cosaan ha Allah rokka debbo o jaam nde puɗɗa fatinde galle bamma Allah hokka debbo o jaam ko ha jibina malla ha Allah rokka ɗum jaam so jibini nde donnoɗa patina galle bamma so suwa taw noon a dahlon ɗon tan gona ɗon janta hankadi e galle he koye galle gonɗa haade gonduɗa gorko nan ka ɗum de mbeɗa andi Leyla Ndiane meeɗa ɗum nande gorko hurtade enen ganduɗen ko ɗum koye aadaji lawɓe beele ko ɗum addanta wadde dewle moon onon lawɓe ko dewle machallah dewle tiɗɗe kadi koɗo nanodira worɓe moon ko ɗum tagata malla ko worɓe ɓe jaɓiri noon par ce que so gorko ganduɗa felliti yaade ene hurto mbeɗa sikki on gorko ko jaɓɗo ha ko worɓe ɓe jaaɓi noon jaaɓi tan hankkadi kedde ɗum min mbaɗi ɗum aada min mbaɗi ɗum cosaan ɓe kedde ɗum hankkadi ɓe jaɓiri noon joni gorko so ari hurtade koye galle esiko o hurtoto o tawat ɗon esiko o tawat ɗon keyniraɓe o tawa ɗon foof beele ɗum waɗanta gorko jenota ko to banggue gacce malla ala watta caɗele Seydi Sar wonno hankkadi ko aada e cosaan saɗa arani minen gardata ko e bamɗima jolata koye mbabba mbaɗa délégation sehilamma yiɗɓe ma mbanma escorte ha jettoɗa e galle aɗa andi ko fayidagal minen ko cosaan amen sa ari noon a heññete ɗon a yaññete a heɓat ɗon place so tawi debbo ɓiɗɗo debbo neɗɗo yummiraɗo sa resanama ɓiɗɗo debbo ko an walla wallata on kono jooɗori mi weeli min joni so tawi jomum naara ardata koye cosano e seeɗa jimmi memana kam cosano so tawi kanko gorko omo ara omo waɗɗoto koye bamɗi eɗen gandi kam wiyama labbo ko ñanti ha yoɗgo foof so tawi ganduɗa waɗɗa he mbabba wiyata ko ñantugal mum yaa ndehe mbabba ne jogui fayida waɗɗoto koye mbabba arde guiƴiraɓe mum holko ene ɓornine comci cosaan malla holko waɗante ko fati banggue alal kono ɓorni comci mum cosaan ne ñanta ha yooɗi dolokaji mum e kaalaji mum temɓe sembeji jappane mbabba ba noon ha feewa jola hen bakko kadi jamɓe mbiɗa ko no mbimami ni funere mum jaggan ɗum hoore mbabba nangga e nofuru ardo ɗum noon sehila funere mum woni holɗum funere mum woni funere mum gorko jaggana ɗum mbabba ne ɗo wana ɗum sehila mum worɓe tato walla nayo walla wandira mum rewɓe ndewa caggal mum ne duusa ɗum ha yettoyo woni aada e cosaan amen noon minen bamɗi ɗi amin poori ɗumen on noon labba ko foori fof ma caggal mbabba ne yaa so jomum yettima noon woni hankkadi no gorko o hurtima ɗon hankkadi hurtima ɗon ne waɗe ko wiyete lenggi fof malla wattaki ene waɗe lenggi en waɗe jimede cosaan welne ha weela waɗe aada o e cosaan o fof ha waɗa fayida duwe hankkadi ni gona jooɗima e galle a wonde joom suudu tigui tigui on nani tigui oɗo cosaan Mariame en gaynani ɗo par ce que ɗo ko ngal ko kalɗa ɗo ko doole e yimɓe daroɓe tigui Ayaw Pindi TV e daroɓe kadi pinal hanke hande ne gandi mbeɗa andi kumpitaki oɗon banggue denam Leyla Ndiane mbeɗa andi humpitaki on banggue gorko no hurti hay kisma mbeɗa sikki ko noon ɗum noon artan tigui en gaynata ɗon artan e lerande bandiraɓe holno gorko hurtito ɗum foof ndeysan koye cosaan oɗon gandi lawɓe gaccani cosaan mumen machallah kala ko dillata e mabɓe ko cosaan ɗum tagui mbeɗa sikki ko wiyete ganduɗa kulol ko eko wiyete e gacce ko eko welnata galle ko sa are galle lawɓe ma taw ɓiɗɗo e babiraɗo ene janodira ma taw yummiraɗo e ɓiɗɗo ne janodira miñiraɗo e mawniraɗo ko fijirde e jaleɗe e yewtere e dendiragal ɗum tigui tawete e nder galleji men lawɓe machallah en kaali kurtugu debbo gorko ɗo hurtoɗo ɗo men gartu ko ɓoyani sall jaaɓi kadi ɗo debbo ummoto tigui hurtoyo galle gorko to mi salmina denam Demba Gueye toon to France mi salmina bandiraɓe kala wattuɓe hagguillaji mumen e Ayaw Pindi TV Mariame dokka yimɓe morceau goɗɗo kadi aɗa andi ko jimata ko ne weeli ɗum tagui mi wawa junnade e haala he dokka yimɓe morceau goɗɗo garten kadi e yewtere he
Jiboyi babari, lendogo jiboyi babari, ongo samba seni nira, ongo Dakar mitigi nira, ongo lawal kurai nira, samba demi ala alama, ande demi ala alama, sedi sen walam jeoma, kajajalo wani jeoma, jeoma motu korta bajaga.
pinal hanke hande so machallah Mariam en gami ha mbarñuɗen de émission o ne jari ɗum galle Daouda Diaw ne jari ɗum ganduɗa noddi lawɓe ko hani waɗi mi salmini Samba Sen tigui mo jimɗa machallah ko gorko daraniɗo pulagu en calminiɓe kamɓe fof en calmini mi salmini dedam Samba Soule mi salmini kadi ceerno cukalel Seydou Baye min calminima en jurmomo ceerno Oumar en calmini bandiraɓe kala Mariam mi hokkuma ndiyam malla ɗum noon o wi hande yen daroɓe Ayaw Pini TV haydara on cuwato yiide ndeysan mbiɗa andi tan ɓayde koye Mariam wan hande weɓata machallah omo softi kadi omo weltani pulagu ngu no fewi nde wonnoon so tawi ganduɗa a darima aɗa wawi wurande hoorema an tan goto kono tiiɗi kadi ko daroɗa mbiya aɗa darno leñol ngol aɗa wurana bandiraɓe aɗa weltina bandiraɓe noon Mariam Wagne min beltanimama no fewi ha joni garten tan koye namdal men nani en gaynani hen gati mbiɗa andi aɗa andi won yimɓe hande tigui ene kumpa no cosaan men wano Mariam cosaan men hanki ene jari siftinde ene jari kadi yewtande nde wonnoon machallah cosaan men hanki hersinaki haalde nde wonnoon ko cosaan belɗo machallah jawduɗo e teddugal jawduɗo e kulol jawduɗo kadi e gacce ɗum noon so tawi ganduɗa mi joɗima ɗo mbiɗa haala ɗum e pinal hanki hande mbiɗa daña hen coftal ha no hannirta ni Mariam jarannoɗen nane koye gorko no hurtoyo ɗum kam mbiɗa sikki en liiduɓe gandano ɗum garteten koye kurtugu debbo ko maw jibino hurto malla eyyi mawɓe ɓe mbiyata koma debbo o jibina Allah rokka ɗum jamde fuɗɗo hurto yo noon so are wurtoyade kadi aada e cosaan o artire gorko labbo kadi adda mbabba jappa ɗum kadi ha feewa jola yeeso jombajo debbo o jolne caggal ko mbiɗa ko murde wudere sañani funere mum kadi nanga mbabba kadi lawɓe ndewa hen kadi ɗi dusani funere mum woni sehil mum ma sehil muɗum guiɗo mum sehil mum nanganda ɗum no pour mbabba ɓe ndeggodira haɓe jetto kadi ɗum woni jombajo debbo n kadi naani gari joni hay jombajo debbo ganduɗa cosaan o ko il faut jolne e mbabba jola e mbabba gorko heeɗa caggal gorko o ardoto debbo heeɗa caggal muɗum murno noon wudere sañaɗo murnoto soɓe jettima galle holɗum soɓe jettima noon ko lelneno mawɗoɗe lennoɗa e koyɗe ese gawri yuppe lawɓe ne lenga cosaan ne yime ha weela ha jirwol nde puɗɗa faade suudu ma lelnete koye koyɗe esum so lelnama e koyɗe esum holko waɗete mum avant kene nana nde suudu lelnama e koyɗe esum gawri ƴettete yuppe mum gawri wisete jombade dow jombade he wise ha ɓuuɓa wiye ya jooɗo kadi laya kadi ha laya jibina ha heewa ɗon holko ɗon ene yime ɗon malla yimetaki ɗon laya min jigui ɗon ene so tawi jombade o lelnama ene yimɓe min jimana ɗum ha weela min nana hol jimol jimotengol ɗon yo male o male o male male o male yo male o male woni kesiri o male woni kesiri o male lako dinko male kula samba yo male mambaɗo demba yo male mambaɗo demba yo male diko suudu yo male diko suudu yo male o male tigi nanmi jimol ngol ndegi jimol ngol so tawi ganduɗa min daari jimol ngol wadde ko duwaw quoi par ce que ko yo male kadi e kondi kadi mbiɗa sikka haali hen e kondi kadi eɗen gandi kondi ko wonanno kondi ko ɓiɓɓe ɓe ko piindi ndeysan Pini TV notimi inde muɗum woni kondi ko bukke ganduɗa guurɗe gonanno ɗin lekkuji puɗanno koye dande maayo malla puuɗe e calli so tawi ganduɗa jombaji digganama kurtugu waɗane jaganuji ɗi ha heewa kondi ko ɗum woni ko jombaji afloto jombaji gorko e jombaji debbo mbiɗa sikki kondi hayso weɗaka haydara ko leɗɗe guurɗe hayso ɗe mbaɗaka lati ɗe mbaɗaka haydara ko leɗɗe guurɗe ɗum woni kondi kondi kadi ene jogui kadi mbiɗa sikki ko firata e nder jombaw woni eɗen mbiya kondi e burgal e nder jombaw mbiɗa sikki holko firata
wona konde burigal woni holɗum e pulaar kondi ndi no mbiruɗa ni ko layantede yo layno yo kondi ndi jigmo layano kondi ndi layini burgal ngal kadi ɗandi ko layantede ko pulagu ko cosaan ɗum woni pullo dimoɗo woni fof kone aɓine watte hen e yo lay tigi tigi kondi e burigal ko gorko e debbo on nani tigi o famni on Mariame caggal nde jombaji naati galle eɗen gandi lawɓe haaɓe lenga lewru hurndu taw jamma foof ko lenggi ɗon maalaw en ne ngama babiraɓe jalta yummiraɓe jalta waɗe langu nden tabalde ma yaltu hen tabalde joƴƴine kore baignoire uji mbaɗe ha heewa ndiyam joƴƴine rewɓe lawɓe ɓe ne piya nde wonnoon koddunomi koye Aissa Labbo e Penda Labbo tontataga e lemtuno hayso mi andani kamɓe en dusodiran hen tan gam ganduɗa ene wawi ni taw hol keɗiɗo taw ko kanko ɓuuri en humpitade ene wawi hayde taw ko keɗiɗo ko nande safere si en taw anda alana ɗum humpito en jewtan hen tan ewa so rewɓe ɓe jooɗima noon mbaɗi ganduɗa kippi kore ɗe tabalde nde joƴƴinama ko tagui oɗon lenga lewru ha lewru dawde e nangue oɗon lenga lewru ndu hurndu eyyi Tidiane en sa yi amin lenga tan ko andi sa weltima tan ɓerdema weltima andani ko mbatta kala jamma amin belti kala jamma min lengata min mbiya hoto ɗum ɓuuɓ saabu ko yangue ñeñago min fota ɗum ɓummude ɓayde ko wawi waɗani hoore mum mbaɗana hoorema beltina hoorema kadi aduna fof hande kadi a dawri yangue a yanguiri so ɓenni tan kadi hande kadi lawɓe jangguini ɗo ɓenni ɗum tan waɗi lewru ndu amin lenga amin ñaama amin jarata amin lenga beele ha joni oɗon kedde lenggi ha joni oɗon lenga lengiran ɗon ni ha hande amin lenga machallah Mayram ɗum tigui koye pinal meɗen hanki kono paame kadi daroɓe AYPD TV lawɓe ene kedde e pinal mum ha teeɗi kono gandirta goto foof e cosaan mum lawɓe ene jogui cosaan mumen subalɓe ene jogui cosaan mumen toroɓe ko noon jawanɓe ko noon seɓɓe ko noon wayluɓe ko noon mabuɓe ko noon goto foof ene jogui cosaan mum mo waɗata kono ene wayno ko ɓuuri hen hewde koko ɓocciti ko wona ko lawɓe ko holno jiiruɗa hande Mayram mbiɗa debbo addata tigui lelna e koyɗe esum ɗo lelnama koyɗe e sum bise gawri yimɓe ene jima ene manta jimɗi ɗi ko duwaw men hanki gonno holno jiiruɗa jamanu hande Mayram e debbo nawe e ganduɗa e base waɗane musique waɗane foof so gayni gorko sorta ɗum nawa ɗum faara ɗum hôtel malla faara ɗum appartement debbo mo ganduɗa lelahi e koyɗe e sum debbo mo ƴeehum wisane mum gawri Mariame holno pamirɗa ɗeɗon dewle hande beele haɗe mbaɗi duwaw beele haɗe mbaɗi battane malla haɗe mbaɗi moƴƴere ko jangata e majji eyyi Tidiane en aɗa andi neɗɗo sa woppi cosaan ma tan ko heewi ɓoccitoroma saabu jewle men hande ɗe sukaɓeɓe wonno goppi ko aada e cosaan o ko mawɓe men dillanno fof neɗɗo foti hen nambude gonga ɗum waɗi hande dewle mabɓe ne keewi dille dewle mabɓe ne manque a fewde dewle mabɓe ne calo rewde lawol nde tawno ken woppuɓe ko ponnoɗen wadde sa woppi ko ponnoɗa wadde a woppi ko jeyɗa tan ko jeyɗa ko ɓoccitoroma en jeeya ɗeɗon pine en jeeyaɗen pinene hanno tan ko addem e fayde mawɓe duwe waɗe ko foti waɗede ko jomum wurtoyo yaha kono hande koko heewi dille mbeɗa sikki ɗum addi caɗele potta e neɗɗo jarowo e duuɓi nogas debbo jarowo duuɓi nogas wima ko diwo jarowo duuɓi sappo e jeetati wima ko diwo nde ganduɗa dewle men hanki so tawi yummiraɓe kaldata ɓiɗɗo hurto dewle ɗe mbaɗe barke waliyaɓe jibine hen seereɓe kadi jibine hen anduɓe jibine hen lamɓe jibine hen mbaɗe barke dewle hande ko kewɗe kalis ko kaldeteɗe e téléphone ngaji kaldeteɗe partout kono so ɗe ngala battane ɗe ɓoyata mbeɗa sikki neɗɗo fotani accude cosaan mum ne foti nangtude so tawi ganduɗa a acci ko jeynoɗa a nangue ka jeeya ko tampere addantuma ha joni ko Mariame Wagne debbo mo hayra law jadata o hokke en morceau goɗɗo kadi garten bunni bonni yewtere hen kelle mbaɗam fare jalawal kelle mbaɗam fare jalawal imi tapparami abara imi tapparami abara migo kura la sarsarami migo kura la sarsarami ñam gollude kalare ñam gollude kalare yo el yo el ma tenga nana dilengay
jarama Mariam Wagne debbo hayre law machallah min gami kadi haɓen mbarni mi salmina Mamadou Demba Sy toon to France mi salmina Dieynaba Demba Yero mi salmini kadi Yummu Naysa mi salmini bandiraɓe mi salmini Bator toon to Nouakchott Mariam machallah ko weeli yonata noon Alpha Idara wiyata so wona ɗum hande eɗen mbawi walde ɗo ha weeta gati machallah ko jimata ko ne weeli jaɓoɓe ɓe kadi machallah tabalde nde ne weeli guitare o ne weeli mbiɗa sikki kadi heɗɓe e kaɓirɗe ɗe ɓalli mabɓe dina cofti nde wonnoon haala Pulaar mbi ko cakkude ñilkata defawo machallah ɓe tampani taw kono mataw ko ɗon tan mbaynortoɗen min beltimima no fewi mayram noddude bandum tiɗani tiɗi kadi ko nodda jomum kadi aranoto ma notoro kadi fulle e fayida e teddugal nde wonnoon ko ɗum ganduɗen hanki mayram konngol ma daɓɓol tan e ganduɗa ko mbiyata ɓiɓɓe fulɓe ɓe hande aɗa andi rewɓe hande ne tampi mayram rewɓe ɓe ne tampi hande e banggue ganduɗa ko wiyete e nder réseau sociaux hande ko woni hen ko ni hulɓini no fewi to banggue rewɓe cuuraki hen mayram ko mbajotoɗa yimɓeɓe ko mbajotoɗa worɓe ɓe ko mbajotoɗa kadi ganduɗa rewɓe ɓe yimɓe wajo rewɓe ɓe yo tittu ene ɗiɗawno ko jabbo fof adi debbo ala ko ɗum goore mum tawno debbo jibinde fof enen jibinde waliyaɓe ɓe jibinde lamɓe ɓe jibinde anduɓe jibinde fof ɗum noon kanɗen tan ko suurani cuuren koye men kanɗen tan ko fewde pewnen koye men cuuren koye men ade debbo ne foti tinnade debbo ala ko ɓuri hoore mum e ndima mum e neɗɗa mum so tawi a fewni hoorema suuri hoorema tan haydara mankirani est ce que woni bone tan ko wirtude hoore mum kadi hande réseau sociaux ji ne poti rentede eɗen foti rentade ɗum kadi eɗen mbajo kadi wandiraɓe men worɓe ɓe ɓe potmi wiide ɓe ɓe ballu en no rewɓe ɓe cuurori e batte réseau sociaux ji no debbo ala ko andi so tawi wiyama ni tan abboto hen won gueɗe ɗe ɓe namdoto walla won gueɗe biyeteɗe e rewɓe ɗe taw fotani yoɓe gaccu namdade rewɓe kadi yo gaccu ganduɗa kadi yafde koye e banggue oɗon so tawi ganduɗa yidde jagganiɓe ha fooliɓe yoɓe gaccu yafde koye ɓe ndento kadi tigui on nani ko Mariam haala on nde wonnoon sa nani mbiɗa haala ɗum hande ko goƴe men no fewi neɗɗo kala ɗo wonno hande ene huuli par ce que subaka foye Allah aɗa yiiye ko yaltinte kesum aɗa yahori an hoorema ma yaltu hen aɗa yahori miñe ma yaltu hen aɗa yahori mawne ma yaltu hen aɗa yahori yumma ma yaltu hen aɗa yahori gati seyɗane ne heewi doole ɗum noon wiyete tan ko yo Allah dandu en e seyɗane wonon bandiraɓe worɓe ɓe gaccete ko namdotoɗon worɓe ɓe en tant que oɗon goɗɗodiri gacce ko namdotoɗon rewɓe ɓe gacce ganduɗa yidde mon rew moɗon ha mbaɗon kene yaltini on par ce que so tawi ganduɗa a rewi fidde ha yalti fidirde an gamirima soofi ɗum noon yo Allah wallu yo Allah hokku en sutura surare ko sutura surare woni foof mayram ko ɗon mbaynortoɗen konngol ma sakkol tan no mbaynortoɗa bandiraɓe yimɓe garta e uddude yewtere he ɗum noon bandiraɓe Allah jarama on jarama teddi weeli yo Allah yoɓon moƴƴere kadi émission o rewi lawol émission o kadi waɗi fayida nde tawno joom galle o noon ala ko jarani mum joom galle o ko daraniɗo leñol Pulaar wi dañde salade saɗi ko dañde renda e bandu men saɗi ko dañde kadi dañana bandu men Daouda Dia noon ne ɓamti pulago ene tiiɗa ɗemgal ngal ne tiiɗa leñol ngol ene ɓamti leñol ngol ɗum waɗi galle o eɗen ñaago Allah yo yaaru yeeso kadi technicien ji gonɗi hen ɗi kadi ene mbiya Allah junnu balɗe mabɓe ndeysan saabu aɓe darani galle o foti yaarude ni guila subaka on jooɗaki no galle o yo wano foti wade kadi so Allah jaaɓi kadi ko yeeso tan fayi kawte kanam ha ɓuura ɗo yajde Allah jarama on jarama onon e bandiraɓe yeeɓe jarama Isma Sy a weltanama hawre Wagne a anduɗa a weltanama tigui machallah ko konngota ko no weeli no mbaynortoɗa bandiraɓe gonga kadi salminima onon fof wa Pin TV on salminama on weltanama minen guila min naaji o ko weltare tan weltiɓe tan min beltima e onon fof Isma salminama juurama Tidiane Yat Sarr ko noon bandiraɓe fof ko noon onon fof ndeysan ɗo woni hawre Wagne kanko jagganen to tabalde to ɗon gandi bawɗi belɗi ɗi nanoɗon ɗi ɗum weeɓani e debbo ɗo darto hongo sabara mbiɗa sikki ɗum weeɓani e Dakar en Kisma machallah jarama awre min mbima yo Allah lubre ko juuti noon tigui Cobra machallah ko jaɓata ko ne weeli
kadi ka ƴeehum Mariam wallahi Allah ƴeekam Diaw Samba maquilleuse amen kadi ndeysan so ƴeehiragal weeli tan a rewnoto ƴeewe ko noon ɗum tigi hani wonde ko ɗum en jarnima kadi guitare men guitariste men o machallah Seydou Sarr dom bayam tigi o ari premiére o ari kadi joni baba min jarnimama no feewi ko kongota ko e ko tungota ko arata less ko machallah ne weeli no feewi min mbima Sarr guilen kobra hal seeɗa mi salmini ardiɓam ɓe salmini nenam Mayram avant tout ko nenam kanko e ayre salminiɓe no feewi mi yettiɓe kadi e hoolare nde ɓe kooli kam nde kala ɗo ɓe gaare yaade ɓe meeɗa famɗindemi Allah ne seedi meeɗa famɗindemi ɓe meeɗa ustudemi ɓe gaare yaade fof ɓe mbiyata ko mami yaha ndeysan weltima no feewi ko noon tigi a jarama kadi e invitation ma e hoolare ma kisma kadi a jarama no feewi min jetti technicien ji mon no feewi no feewi no feewi e ami ñaago Allah yo Allah nawru ɗum yeeso amin amin weltima e Pindi TV jarama ko noon ƴeewiragal wayata bandiraɓe ko weeli yonata ko Alpha Aidara wiyata ko so wonano ɗum mbalen ɗo ha weta en beltanima directrice meɗen Leyla Ndiaye en beltanima kadi Kisma Sy en beltanima bandiraɓe foof en beltanima kadi o Dawda Moussa Dia mo ganduɗa ko kanko tigui wi tigui ma garton ɗo e Ayaw Pindi TV gam Dawda Moussa Dia ko jiɗɗo cosaan ko jiɗɗo culture ko jiɗɗo kadi pulagu nde won noon neɗɗo wawa yidde goɗɗum taw yiɗani hoore mum neɗɗo wawa yidde cosaan mum taw yiɗani hoore mum Dawda Moussa Dia adi ko yidde hoore mum nde o yiiɗi culture o yiiɗi cosaan o yi lawɓeɓe piiji kono la budda ala ma lawɓeɓe kadi garta ɗo e nder Pindi TV tigui tigui lawɓe gartan kadi hakkude moon e Pindi TV ko ñande foof gati télé ɗe gonani ɗo ko ɓiɗɗo pullo kala ɗo gonɗa eɗe gonirɗa ɗo dillata eɗe dillirta tan ko aɗa weltina pulagu ngu bisimilla ma ɗo e Pindi TV aɗa wertana leeso aɗa wertana yesso ɗum noon en beltanima bandiraɓe foof en beltanima omo woni Kisma Sy en beltanima Leyla Ndiaye en beltanima technicien ji men dariɓe guila subaka ndeysan eɗen darani lang tigui ko ma mbaɗon ɗo yewtere nde guila subaka ɓe gottani ɓe ñamani ɓe jarani Ousmane ndeysan Ali mi wiya kadi bandiraɓe heddiɓe kala en beltanama no feewi kala hen men kalani inde mum tan tawan mataw ganduɗa en jum Abdou Khadir Dieylane an min nawtanma ko Fouta noon pama ɗum jafoɗon hemen tan bandiraɓe ko ɗo tigui mbaynotoɗen bandiraɓe ɗo e yesso haalirde he ko sehili mon guiɗo fulɓe kala Tidiane Yettou Sarr debbo mo horndolde Sare Niang paliɓe e Boubou Jeeri heddarago e molarago hersi Allah yiyadeɓe ko on tigui arno yewtide mon bandiraɓe jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam gadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so beno o ñaawi ɗo e Pindi TV Mariam Wane dusir min mbaggu welgu e dande welde guddal yewtere nde yayam da songara dasar yayam da songara dasar yayam da songara buba ser yayam da songara dasar yayam da songara buba ser yayam da songara dasar yayam da songara dilli nimi yayam da songara dasar yayam da songara
Pin TV nira ɗo ko Pin TV